السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أي بندرابي سهلابي يبي ينكوبي دنتال من دنتال دين تي في كو أرد سلموندرد مودون جورندرد مودون كادي حبرودن هاندي ان كبي كودو كيسو كو نون كو جاجاهو نون كو تشيرنو جاجاهو kadi eɗen ganni wadde yewtere nde ko faate almudagal hanki e almudagal hande no waadi hade makko hade men fuɗɗade yewtere nde noon dokkoyen mo konngol o salminde bandiraɓe so gayni salminde bandiraɓe o arta payene yewtere nde jogani en kaɓore ɗe ko musidɗo meɗen giɗo meɗen saabu Allah Abdoul Aziz o yette khumma kanko heedi kaɓorɗe he ha mbawa yiide miɗen wadden camini dendagal yeeɓiyankoɓe dental dina TV koɗo galle men hande ko alhajji mo yette Dia eɗen gandana so hajjoyi so hajjimo haalden so hajjagamo haalden ko addi inde alhajji nde togara Seydi Dia salminama juurama ka konngol banden wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamin. Caggal yettude Allah e julde annabajo o sallallahu alayhi wa sallam en calmini goto fof inde mum e yettode mum en calmini kadi neɗɗo salminte weltoɗo sababu men garal men ɗo e ndeɗe yewtere ko ceerno men ceerno Yaya Ly sikki ala noon o haalni min alhaali o saha fo ɗum joloɗo henna o invite min ɗo hannde min mbaw arɗo min kuccodira e banndiraaɓe ko Allah yiɗi en yen naftodiren ɗum no sababu mujibbo jonde nde hannde. Wassalam. Ceermen ceerno Alhaji Dia somin namdimama indema ɓurde andede e inde jinnaɓe ma ɗiɗoɓe gorko e debbo o eto jibineɗa holno ko jabotoɗa min hen. ɗum ene ɓaɗi kam no fewi. min guinnirami ko ceerno Abdourahmani Banaji min hajjoyani noon laaɓi ceer taw hajjoyani taw ene wawi yehoyede noon alhamdulillah nawni en fof. wo amma jinnaɗam gorko wiyete ko ceerno Dawda Oumar Dia to weedu Bosoyaɓe jinnaɗo debbo wiyete ko Aissata Yaya Dia ɗon e weedu Bosoyaɓe ɓeɗo jibinimi kamɓe fof no hande ɓe jalti aduna yoɓe jafoɓe amin ya rabbi. an noon hoto jibinoɗa an e nokkuji meɗen? min jibinami koto wiyete weedu Bosoyaɓe nde mawnimi ko jinnaɗam nannimi jangde. jangde nde ko jangde Qur'ana walla ko français walla ko jangde Qur'ana ha min jettini alluji amen gadane. holto janganɗa e nokkuji meɗen? eyyi nde jofni makko Allah m gadnal janganɗa e nokkuji meɗen ndimi nokkuji men gore salaji ɗe ɗo gaɗɗa jangguɗo ɗo
gadi janginde mo gadi adi janginde mo jinnaɗam gorko parce que no wiyete wiro ceerno Daoud Oumar Dia nde Allah waɗi jettimi gadnalam dimmimi e makko gadimi yaltude ko wiyete fanɗe yagal ko koto wiyete loobaali ceerno Mouhamadou Diallo min gondi duuɓi 3 malla 4 so Qur'an jangata ɗon Qur'an jangannomi toon gimmitimi toon paatumi Sinthiou Bamɓe to wiyete galle ceerno men ceerno Tidiane Diowoy galle ceerno Abdana Banaji Qur'an janganda ɗon donc to Qur'an jangannomi ɗon alhamdulillah ɗon mi ɓooyan ɗon ko hitande fawni bammi ɗon pettumi paami Dabiya to ceerno Ahmadou Dabiya ko 2003 ɗon kadi Qur'an wonno ɗon kadi ko hitande fawni gummi ɗon Allah ittimi ɗon paami Jogol Murtani janginanno ɗon ko ceerno Abdoul Quddus Sy rahimahullahu alayhi Qur'an kadi on kadi Qur'an jangannomi ɗon gumi ɗon duuɓi 5 Allah hakkadi ni saha pargol galle yonti jinnaɗo o noddir hen garten ɗo wuro ɗo mbaɗɗen dewle ɗum ɓenni noon gimmiɗo noon parɗo waali toon noon ko fiɓɓu jangata hen waali jantan hol ceerno fiɓɓu janganɗen toon ceernaji wiyete ceerno Amadou Tidiane Bannor ko ceɗɗo waɗi kanko ne tafasir ko to Wourossogui ɗo ɗon kadi waɗi taali gueɗe makko ɗon waɗi ceerno wicama ɗo no wiyete ɓiɗa o wiyete ceerno Amadou Tidiane Bannor ceerno Amadou Tidiane Bannor machallah guila nden noon ko waali wona ha rawane koye ko dalɗa lahtari ha yetti hol to ha yetti mo timmat machallah yetti mo timmat machallah eyyi tiggon ma noon rawane Allah itti min toon artiri min ɗo e nokku he Kaolack holto e nokkuji men e Kaolack ɗo wiyete Nimzat gonɗo e galle o joni wiyete ko Fadja galle onon ko galle jinnaɗo wonno machallah woni kam ha joni alhamdulillah bi alamin joni nde gumbiɗa Fouta nde garɗa Kaolack ga ko addinoma Kaolack addimi gayno ko dillinde almudagal e nde won noon enen en ganda ko wona almudagal ko hen jibinoɗen ko hen munuɗen ko ɗum ganduɗen en ganda goɗɗum e nde waɗi noon nde mbaɗɗen galleji nde wonno neɗɗo wonɗo heɓata tan on foti ƴewde no wuurde nde woodi ko daña e gandal no heewiri nde wonno gandal kam yonata ko fodde ma tan ƴettata hen ko heddi ko paata e gueɗe aduna ɗo noon dalɗen banggue jangde nde garɗen ga ƴewde kono guurduɗen e ɓittorede almudagal kañum yonata ɗum wonno koyɗe ɗe ga hen machallah joni warono mecce goɗɗe walla ko tawno almudagal ngal ko wayi ndema en ko wayno gaynaka en ko wayno awa en banggue ga to nde to wuro to adema arde ga Kaolack ga ene fof waɗama banggue to waali to joguiɗen toon ko baydaji en jangguinanno eɗen jangga ha Allah noon jangde nde woodi ɗo heeɓi bertiɗen gonɗen toon duuɓi 6 malla 7 ɗum comme on ta en janggani taw kadi en garti jangde nde kono ha joni noon kono galle wurata e wurdirta ɗum ko wonno en toon zaman noon yahata kene waylo aɗa wona e nokku aɗa hocca e makko no moƴƴi waɗa saaha kadi waɗa faafede ɗum waɗi noon haqqillaji men garoy ga ɗum waɗi noon kebliɗen garɗen ga hen ɗum woni koyɗe ɗe ga machallah mbe yiɗanna ko en caggal leydi en walla seeɗa de en jeehi ha to wiyete Burkina en jeehi Mauritanie ɗiɗo nokkuji keɓɗen yaade almudagal walla ko juulago banggue Burkina to toon ko musidɗo men goto baɗum Haroun Dia Haroun Geddaɗo ko musidɗam no fewi guila yahani Burkina minen mbaddi almudagal ɗo weedu Bosiyaɓe ɗo Allah resi rino min goni ɗon ko dumuna Allah ittim ɗon on yeehi Burkina min barodiri seeɗa finalement no amin kalde wiyata feere gara Burkina gimmimi ɗon ɗo Bosiyaɓe ɗo jami Burkina mbami toon ko balɗe 14 parmi Dakar o amma noon banggue noksoɗo ɗum ne kadi ko gueɗɗiɗi nawnam toon yaade almudagu e yaade yoyde bandiraɓe nde wonnoon minen asli amin ko jogol rewo toon jinna jata min o toon immi
omo jogii kuréel en to ñoktoto ko toon mbaɗi galleeji ɗum wonno sababu jahala men toon e dimmin ɓeydude almudagal ɗum wonno ɗum ɗo laawol ngol laabi ɗum jooni noon so ngari e baŋnge nguurdam almudagal nguurdam almudagal adan e nguurdam almudagal jooni hoko seerni ɗum e jaabo heen seeɗa kañum illeede hannde aɗum waɗi différence kadi koto woɗɗi kayne almudago hanki kay taw ko ɗum jiɗɗen yewtude e almudago hannde almudago hanki no waano haa ngannde almudago hanki no waano almudago hanki ko safore almudo anndata o ko almudo gila tan no baydiyagal gila e baydiyagal ummoto gila e baydiyagal hay to falga hay to fannuji ɗi kalta baydiyagal falga e baydiyagal woni koye baydiyagal taw baydiyagal woni ko o neɗɗo o naati e jangde ɗo o woni bayda o tara ko fawni makko komo yahamo yeloyo o heddoro koye tongol ceerno wi ceerno o waɗ ceerno o janngat o yeloto o gollat ɗum ko sifa ɗo woni baydalo noon o wonirta haw immo e on fatara o ara e falga o panjelaari woni falga falga woni han kadi ni a yalti sanɗe baydeyagal a yetta e sanɗeyagal a naati falga yagal o wona e on kaya mbeya o yelota ko noon kono o yetta e sanɗeyagal taw o ɓinni bayda won ɗon kadi haw waɗa rode e oɗon fatara o ɓenna o naatoya e sanɗeyagal kadi sanɗeyagal woni han kadi ni o fuɗɗima heɓde jeyde hoore makko mono jogo liberté total hoore makko hankkadin ko kanko jogii diso hoore makko kanko cuɓoro ceernaji moyiɗi janngude o janngoya jangde so yonti o wiyata yo janngude kanko janginta hoore makko so wawi kanko windanta hoore makko o yaha galle ceerno o safroya sartoyo feedade ɗum hankkadi o fuɗɗima jogade haqqille fuɗɗima jogade yidde gandal ɗum woni sanɗeyagal mo jogi sum kadi moƴƴoto ɗo yiɗi fof faye toon eyyi goto foti yiɗi fof faye toon yamirore ceerno makko walla ko yamirore hoore yamirore ceerno makko joni ceerno yum hoto yaruno waɗata eyyi ɗum gueɗe ɗiɗi en ɗon wonande almudo keddude almudago so ceernajo kala ko wi o abbiro hen mo hedda he almudago taƴa ɓuggi ya lawol mum ɓen goni ɓe kewani dañde barke gandal eyyi joni noon so tawi almudago hanki ngo ko ndema ka ɓurno abbitede walla ko ngawa walla ko aynaga walla ko holɗum e sifa mum to banggue tenol en gueɗe mbaɗe noon eyyi no mbimami ni ko lowre yanje nde wawa haaldade ɗo kono ma waɗen ko jubbuɗen e enen fof eɗen gandi almudago hanki ko kawruɗen hanki e hande wona gotum almudago hanki ko wutte ko wutte danejo ni kala ko taasi hen gakkat kadi sa foti almudo tan a namdata aɗa andi o ko almudo almudago hanki a wuppat a fittat a defat a remat a ƴogat a aynat a waɗat dendagal golleteɗe fuuta ɗi pop a waddat ɗi nden fof ene wawi rundude hoore mbaɗa ɗum ɗo hande mbaɗa ɗum ɗo kiiɗi mbaɗa ɗum ɗo janggo noon almudago wurduno almudago hande noon a wawa fodde almudo ganda o ko almudo so wona guinnirɗa wadde nden almudago goni sirti mi nasta fami haala ka nden almudagal gaddunal ngal eyyi holto ñamanno ɗon o jogui tan jahatigue mon tan ɓe mbawata no weerde walla ko amin jogui lobaɗo jogui ɗum ko jatigi on ko maccuɗo wiyete ko kalifa e tare ko ba nde garmi premiére mi qafanno ko gafgol woni a ittantaki so kassari yonti kassari dokkerɗa ko 9 heures yaara kasirɗa bottari cocci yimɓe juuli tisbar ya ar gottoɗa hirande so yimɓe juuli gueeƴe yaara kirtoɗa ɗum woni gafgol Allah noon e wonde moƴƴo omo jogui ɓiɓɓe ɗiɗo kanko jinnaɗo oɗon ene gonno France hen goto Allah artiri ɗum ɗon ene joguino sagga hoore muɗum holliti en ndilen ɗumen sababu Allah waɗi so dañi ko yiɗi ko itti ɗum ɗon wi ko oɗo almudo garowo hande gasi garal makko ɗo hirtade garal makko ɗo wottade garal makko ɗo hatirade guitte yo culmo karan miskey ɗum ko ɗo loobani ɗo
e nde imma ɗon nde kadi ko sinci bamɓe faya e ɗon nde kadi ko jaati jeeɓe jinnaɓe meɗen ko ɓe goni sababu ɗon noon en ɓooyan ɗon nde kadi koye galle he mberɗen ko heen ñamaren ko heen njarten heddi noon janngoren ko banaji on saha banaji koni werde ko ngara e jaatigi mbiya aɗa yiɗi o rokkuma nokku so tawi nokkum ɗon o waɗma ɗon luwa nokku walla ala luwata ñamde ko lillahi fof ko lillahi kam fof Allah ñamde nde yadde fof ko Allah fof kam mbaɗata kam jogiti kodde gona so wona noon anne fodde ma ɓaade anne almudo a yiɗa jasde fodde anne doole maɗe malla hen sa hewri mon woodi ko gadduɗa dokkaɓe e kono han fof kamɓe balliri wona ɗon noon dumunna fetta faya daybiya joni almudo waɗa nde guesa waɗa tawata guesa eyyi ɗon nde min goni ɗon nde min jeehi waalo min piiɗon tufeeje qissaji ɗiɗi min mbaddama ɗon qissaji ɗi ko qissaji musɗi kono ene ɓeyda almudagu noon machallah no mbayi qissa premier o ko cufal ñebbe wonno koye nder korka denɗi a haali ñebbe ɗe koye nder korka wonno kadi ɗumin gimmotoɗo eto ɗum addori to ma won 17 kilo malla 16 kilo mbiɗa yaadi mine men tato jajaɓe jajaɓe fof jajaɓe machallah min jeehi noon hande wela amin jeehi amin koori min jetti min cufi ñebbe ɗe ha paari amin jaade ceerno kañum ne yeehe puccu mum ceerno Tidiane Dioye on ko salsalo machallah walli on ko salsalo walli on seeɗa joni noon min jetti kanko wone darde neɗɗo ceernaji hankkadi wonata darde almum banggue golle ni ɓe ene kesa gooƴi ene tigga ɓe ene kesa ñayko min goɗɗon ha midi 1 heure o wi ƴeeŋe joni noon kala goote mon yo rondo gooƴol nawta wuuro amin kuuri min jetti sinji bamɓe ko Allah sara mayɗo koyɗe men o ñande finde majjum min ɓe jaadino min goto woni mo taƴani jitti kam fof ɓe taƴ sodoyi ko wiyete ɓoccoɗe ɓe mbaɗi omelette ala fof ɗum mbirama arti mi tawi mi ala ɗo siɗi mi heddo hen kono kay sen yetto e so tara kam nangue mo tan o ñande mi tampi tawi ko min haalatuma kala tampere fotiranno mi tampi kono alhamdulillah noon mbaɗɗa gooƴi ɗi ala gooƴi min gaddi ko galle ceerno min mbaɗi dow caari min paati galle jeehata gueɗe amen jabbe ɗe mbaɗɗo jabbe ɗe fof ko galle ceerno hay batte hay abbere hay abbere ene siiri hay abbere aya tampi Allah de wiyata wala hay abbere hay abbere hay abbere hay abbere fof min gartirɗo galle ceerno momin namdo min paati galle jeehata gueɗe alhamdulillah inchallah min gonti hamin taƴi deuxiéme ngol ko julde korka ene ari ana julde korka julde taske aɗa julde taske almum ene aadori jultoyde ene heddi e julde taske darade balɗe 3 malla balɗe 4 lewru mayde daro e on saatu noon ceernade o noddi min kanko ceerno Tidiane Dioye o wi joni noon gurti nana ceɓɓito joni keɓen gurti kono hay goto yahata gaga goto fof fiyani temedere tufere ɗakkere on saha temedere tufere nde ndiyam ana gadi enen foɗi gandi sinji bamɓe koɓe saɗaɓe ndiyam ɓuuri hewde ɓuuri wawde addude ndiyam ko gure saraji he koyno wennodi en Arsane en Teetingel en to ɓuuri waɗade ndiyam on saha ɗum ɗo meɓɗini kuppi fof ko maalo ɓuuɗa ndiyam ko ma gaddoya wuuro e wuuro peel ko maalo ɓuuɗa pandi maalo ɓuuɗa muul maalo ɓuuɗa min itti programme noon ittude saret min jaɓa ɗum min jaaha wennude min gaddoya ndiyam Allah wonde moƴƴi ɗon babiraɗo goto ɗon ɗo sinji bamɓe ɗo on ko neɗɗo ƴoƴƴo wono andi wuuro ngo aɓe jogo probléme ndiyam o waɗi ko balka jaajka o fewni ha fewi o wati ha luggiɗi so ndiyam ari o waɗa balka ha heewa onon ko joom jawdi o hippa so ndiyam yeehi o yarna hen jawdi makko o hutoro so ndiyam arti watta ɗon min gari noon amin gandi ɓesgu makko min kalni min mbi joni min jiiɗi ko yaade toyne komin wiyaɓe min mbaɗ telma o wala wata jeehe balkam ka guitti hen ndiyam ayi balal ari min piiti feƴƴe komin tato min piiti feƴƴe bel 3 mo fof temedere tufere wiya ñala fof min piiti temedere tufere bel 3 ɗe timmi heddi e lewru ndu darade ñalama goto aɗa kadi tufere ɓakkere kañum ene jooɗo balɗe 2 malla yontere taw yorani min goniri noon ha Allah waɗi
yoori yoorani amin yiɗi jultoyde ceesi min mbiyami ɗacci ha yoora ko tan julde nde ñuusima amin mbayade min mbawi wasiyade min luwi saret min nawi tufeji kecce ɗe wonema je kelɗe noon kono hamna wona fof min dusi min nawi galle ceerno sa ari en jogui korowo anda wonde oɗo tufeji ɗe wara kono ɗe gaari timmi won waɗi vérifié tawi min timmini finde majjum on ñande min kirnitini bamɓe ɗo ko kehiɗi kadi min keɓani hay fallude min langu min jetti boyta min den jiiɗi kaw ɗiɗi ɗosni bamɓe ɗo e ɗum noon hande almudago hande mana tene yiito so weeɓani sabu go almudu hande wiyata ko woyta jarnani ɗum e ɗum kadi ko alhamdulillah joni noon almudagal ngal ene yaadi e ndemago remande ceernajo o ene yaadi hen de ene yaadi alhamdulillah joni holno nogawano banggue ɗum ɗon o wona bindi ɗi ɓoli jangata e ceerno ala bindi ɗi e golle ɗe jadata ceerno ene jeeyama alarba ene jeeyama dimanche wo amma no ñalɗi keddiɗi aɗa wawi suɓande hoorema dokka ceerno kono e nder biir he ceerno jeeyama gueɗe ɗiɗi ñande alarba ko ceerno jeeyi en dimanche ceerno jeeyi ko noon min gurno e ceernajo wo amma noon golle ene ngara hakkude ɗiɗo ñalɗi ɗiɗi jeeyi min gudda jangde min ballamo ɓaadi kanko ne wonko min ɗaɓɓata e makko min mbaɗa baara jagal min dokkamo ñalɗi amin ɗi so pari min garta e jangde ɗum amin mbaddu ɗum e seere maɓɓe ko noon min joni noon to banggue jinnaɓe ɓe ene balla ceernajo o jinnaɓe men worɓe ala rewɓe kadi hay ala toon kadi sa yeehi ko doole ma tan e ceerno wori ɗum ɗaɓɓa ceerno janguimma kono doole ma ɗe kam a rokkat ɗum ceerno ceerno kam tan ronda fof so joom sellani en ala banggue sellani ko an jogini hoore ma hoy jinnaɓe ceerno kay ko caggal jangde kala ko foti gollede gara golla sa sellani ko an safrata hoorema an ƴewata no gimmorɗa ɗum kom ko an waɗa ɗum tagal to banggue kadi koltuma en koltuma ko jinnama jogui ɗum kom ko jinnama ration ma ko jaatige ma jaatige miski joni noon so banggue jaatige ma ɓe gonduɗaɓe ɓen ene so tawi ko faaɗaɓe holno mbaddata mumen eyyi ɗum ɗon ene min keeɓi ɗum nde min goni loobaɗi mi yiiɗon komi meeɗayde presque ni aɗa andi miskino no moƴƴi min ɗon min mi yiide miskino mo ala e bette ɓuuri galo moƴƴude wiyete Sihu Yaya Soumaré yo Allah yurmo yaafo allahumma amin gorko moƴƴo e Qur'ana kadi kañum ko kalɗo yoori ene heewi heccitinde ɗum ɗum ko sifa Qur'ana way noon mi dañi ɗin kaw ɗiɗi ko gummi jangde ko hen ka ko loobaari ka ɗimmo ko waadi jantan ɗum cakkiti mi madɗo eyi min ara ka loobaali o min tawi ko jiyaɗo Allah o ko miskino o dañat hande o ñaama janngo o jooɗo o dañani koñe malla o daña maaro ala suwara ala lamɗam o saggina ndiyam ɓolam o fasna ha fasa o wara ɓalli min ñaama te amin jogui jaatigueɓe nan ɗon enen gadani bottaji moƴƴe kono wonno o yeeyi min teddugal min gaña ñamde bottaji moƴƴe ɗe min gadoro bottani min ko mettundi min ñaama ɗum minen min jeeyimi teddugal gondunum ɗo noon koye kawam ne wiya Abdoul Bass jeeya ko ɓuki jawe Allah ɗi ɗum hande ko Sengel Lawbaɗi on gondunum ɗon min goni ɗon gondigal jonngal Allah ɗon ɓurani ene jangge noon mi wino ɓurani kala ɗon jangge ko yoori fof ma meɗe heccudeede kanko oɗon jiyaɗo Allah omo joguino ɓi mawni omo rokka ɗum guilene famɗi kamɓe gondi duuɓi limtinde ittimo e juuɗe mum tan ko yontude nadde ladde nde naati ladde noon yejjirimo presque yejjirimo ala ko waɗantamo haaldata e makko omo jogui kadi ɓiɗɗo mo jibini e zaari ɓiɗɗo debbo gorko mo woni ko France onne kadi barjittama kono fof muñiri Allah nde ɓurano no watte jangge ɗen hitande fawde ɗeɗe gueɗe fof Allah fini sifa goto monti ɗum haalaɓe itti holno ardata ko korkane heddi hen balɗe 5 darade ittima samma tan ko ɓiɗɗo mo nenowo neldimo 90 meeɗa wadde yeehi ha korka dari ene yara beltati e siho gorko jibbi desɗo ɓiyiho debbo neldimo 30 woni 90 yeehi kadi ha lewru ndu dañi balɗe 15 goɗɗo neldimo 20
kanko jinnaɗo gorko e on capan jeenayi o yimmiɗo golle huɓere makko to oɗo temin nokku men o wi kam ɓas wajo wiyata Abdoul ɓas wi nam o wi dia mbimi nam o wi mi jogue man haaju mbi bisimilla babsi min berti leeso o jooɗi o wi ko adi fof mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta on ala fof ko en ñamdande ala fof ko en mbaddani ɗo kono mbiɗa andi kay kono yimɓe kono yiɗɓe kala ko filinoɗo hakkude men oɗon gandi kono noon hande ɗum ɗo sa yi weylima Allah en ɗaɗi mum ko gonal mon ɗo e ko janggoton ɗo ko ɗum mbiya ha haali gonga kono enne ka moƴƴo minen ko an yeeyi min dimago sa yi min dimago noon min ƴewat sodde hayso min mbawi jarnude komin ƴewa sodde no wana foof min gurguire makko noon goram haw cuuɗi lippi leydi min keddiɗon e galle he fodde ko Allah na haaji min wonde ɗon min pittu min jaami gaccum ɗon kaamo on o kita timmine juuɗe Ceerno Diallo waɗi hoɗande noon ko sange joni to banggue kadi jaatigal ngal nde wonno waɗa kawra hen jaatigueɓe ñaatɓe seeɗa ene waɗa ɗum kadi holno guurtata juumen eyyi ɗum ne kadi min kam alhamdulillah rabbil alamin min kam ñaatigueɓe ɓammi hawruɓe jiimi hen tan hay ɓen wona puuram wona min ɗo jaatigui yahata ha jiiɓo min nokko wonirɗo wona hunde wemde nano min no mbaɗa foof kimata ko abbitade e sifa no mbaɗa ni min mi ƴewno wonon wonko addimi addani puuri e mbaddu addani puuri e mbaddu cohorto ala somi heɓ andi no mbaɗa tan min kewmi ko accudemi ene jiɗɗirɗa ni min mi rewa min ko addimi ko mi waɗɗum so fodde ko Allah wattami ɗon ko mi yaha lawolon nano mi arani wonde ɗon noon wonko addi Allah wonko garami ɗon ko garmi ɗaɓɓude eyyi mi dañi jaatigi goto to jogol to jaatigi o sa wi ko moƴƴo ene wona sa wi ko bonɗo ene wona nde won noon ane ɗen enen fof eɗen gandi almudagu yiiɗa tas goram ko almudu goto goram o sankima ko Ibrahima Ly jeeya ko kono wiyete nder Mauritanie to wiyete bone neɗɗo jiri ñaabina toon jeeya bamma ko wiyete Ceerno Dahir Ly ari ɗo e mawlid ɓino ɗo minen gondi suudu wuturu min noon tawimo jowol jittim noon wonna sababu jahalam jowol ko musidɗo goto wiye Bocar Diop ene jeeya ɓogue minen gondi noon Lobaji to Ceerno Diallo e on saaha no gardumi jowol ko haadam yaade jowol janggoyde mi yano toon duwaw taw fami men won cankit toon jinnaɗam gorko nelimi minen woɓɓe min jeeyi toon duwaw bittimi noon jangde toon nde no sifori ɓe kalnimi jangde nde heeƴiyama nde won noon duuɗi tati e Fouta kañum tan mbayi noon dol jowol dol wudduru dol hawre ɗeɗo so tawi a rendinani sa windi andi sanda kañum ne mawni hini wiyede yo huño way kono ko liɓi hoori way ko wonti bayde ni kono noon noɗo duɗɗe noɗo kawri ni min aɗa mbeɗimi saabu neɗɗo foof mo ganduɗa ceernajo sa windi ɓaade a rendinani wori ma ko ya huño on ko walludema e ɗeedude tati kam e Fouta amin gandi so tawi a heɗana ha waɗana keɗal sa hiiɗi mbaɗa rubayi ɗi mbaɗa siftaade huñoto sa windingal ha paari a wawi a sahri gongal ngal satta e gaga a huñayi ma kuñiɗa nde allol ma windande ma ɗimmere sahri ɗum noon am toon jettimi noon e on saaha mbaddami kanko Ibrahima noon so gonko kittuɗo wonno koye Foye min tawimo min gon toon dumunna Allah waɗi o rafa koye nder korko wonno o yeehi ka heeɗi won toon o saɓori o arani noon duɗal makko o yeehi galle mo mbiyatmami o mo kalten ɗo joni o woni nder wuuro e nder jowol jaami kalami Bocar Diop mbimi Bocar min noon mo gondunimo yeehi nawi beydaji mum min mi ala beydaji galle Foye neɗɗo goto wawa wonde hen sabu ko ma carweɗa ñamde carweɗa yarde o yeehi noon o jofnima galle mo mbimami ɗo mo jogol faade o to waji goto ɗon wiye Hamid Sall o wonduno koye Amadou Tidiane de on ko liggi seybanajo on ñande en hoota en fati en timmini ɓuran en hoota o haalni Hamid Sall ala probléme min joni komi goto min gacci mi dañi goɗɗo mbiɗa wonde mum ene moƴƴi gari min gondi ɗon ha taski ari noon min jaabi jultomi e yolde hakkude taski ɓennoyi harana kanko musidɗo mo gondunimi mo sellano Allah artirimo o nanimi artoyi less o yiiɗi artude wonde ɗon jaati debbo weela wonta ɗon holɗum
ɓaadi ko min woni ɗon hokkatama hoolare yo won ɗon sowona gartumi o wulliti noon ɓi miñum ceerno men wiya haadi o woni joni lumtiɗo jowol o lumti mawnumo holton jowol o wiraw haadi jangginan ɗon ko ceerno Abdou Koudous nde sanki kanko haadi o lumti o wulliti on o wi an ɓeɗo sene mbawi wondude so mbawa wondude accuɓe ɓe gonda kamɓe ɓe gandir wayla wonta ɗo sowona ala jeeri finalement jum tengtinde kalami ho ma garmi de kanko Ibrahima ari ɗon e yeesam kono foodi no mettiri wondude ni fof kamɓe jahregueɓe ɓe gandani mi andinani haala noon kanko ndewno neɗɗo so tawi wonno mbayata tan jaati gueɓe gandat ko joom baydaji sabu mankani camantar bayda kono noon ɓernde wona lamde reedu ni waɗi noon jaati gueɓe ne guittanmi battari ene guittami hirande kono hay so ɓe teenoyi ittude waare o rokka ɓen defira o wawa mbattum ittude mbiɗa rokka o haalta yeeso no o haala caggalam mi jogui mi ñihu mi yiɗum ɗo joni e mawlude ɓiɗo ɗo weccere buubu woyan sakki leɗɗe tan ceerno Ibrahima nar ko haalde min jimma ko haala ka yetto ham mi haala ko jimi haalde o kisno no wano fof no min gonir goram haala waɗi noon mi yaari gueɓe jiiɗi o yalta mbimo o yalta ɓe mbaɗi programme kadini ɓe tufnini omo jogui ɗal mawɓe ɓe tufnini ɗumen ɓe mbi ɓen ɓiɓɓe almum mawɓe gaare ɓiyo debbo naato no pamirta finalement tan ɓe jiiɗi o yaaha no wano fof tan e on saaha caɗimi mbimi so tawi o yeehi tan komi jahowo ɓe jogi noon ɓe molti e jaarigam ona ɓe gandi ɗum jaarigam gorko ɓe mbi an noon ɓiyo ko Allah addimo mi meɗalurde ko moƴƴo kadi weeli wondude kono mo wondi o Allah dal on wondora ina muusi gurdam on noon min ñetti yidde gonal ɗo min jiiɗi ko yaha kono ko fof o yi ko jaho o yaha almuɗo koye noon mbayi kamɓe a wawa famde nder mabɓe no wayi fof ɗum ko suuɗi soɗen jiiɗi muɓɓade on lurdede gaccirema sababude makko so tawi on pilti wiide ma jaltimo so jaltimo yalta ko noon wori nde ɓe jaltimo tan min jaltu min kuuɗe banggue goɗɗo min goni toon ha woni dumuna ni woni noon duɗal jowol ngal ƴeewi noon kanko waa joni o won noon ko adina ɓeɗe wonde makko o wonde e almuɓe jeerata kam fof ko lebbi ɓe jaaha minen tan gondi duuɓi 4 amin gondi ɗo noon almuɓe principal goto kamɓe ceerni kam e makko ɓe mbi ɓaade min ala ko mettaremi ɓe principal goto mbi an ɓe ƴeewi to gonmi ɓe tinani ɓe gayni ɓe kaldi ɓe dakkodiri jammari ɓe mbi he bagage ma aɗa fayto kaari mi honi acce komi ko ɗo mbiya a yiyat inchallah musamma minen ko mutarmi kamɓe guitto bagage am ɓe nayi suudu to gommi to kesi ha gimmi toon patomi waali janta e waalini kadi ɗone kadi galle momin jippino o waadi o ko miskino ko miskino sabu yihino France on saaha ko guila laabi premiére no wiyete o wiyete ko Mamadou Oumou kono ɓuuri andirde ko Biriyel o très soh dalani France won to duwo dañon kalde seeɗa o sikki kalde gasara o yeeyi biye makko o arti o ñaami kalde makko haalaɓe o ronki rutto o wonti hamande mawri joni noon aɗa andi France kamɓe ɓe jogui programme sa woni toon seeɗa liggima seeɗa tan so tawi wonɗo ndewata kayitaji ma so pewna aɗa wawi dañde jobdi omo jogui mini ko noon nen nokton wiye so demba so wiyete kono so demba tan ɓuuri andirede yiiɗi walludem pour yoɓe ronka ñande Allah addi min ɗon e galle he min betti amin jonde beedaji amin jangguina e nder hitande Allah rewni lawol kayita ɗi mbaɗi normel peewi o tiyoɓede on kadi mbadde mum ɗon on waɗi kañum korko gotere ɗon soodi 50 dammuɗo kala ñalawma dammuɗo ha korka mayi wi ɗum ɗo ko Allah ne onon goni sababu majjum ɗum kadi mbeddam ɗum ɗo waali jantan ɗo ni alhaali o sifori albudagal ene weeli kadi ene muusi ene yurmini kadi jooni koko mbawata haalde ko muusi ko ko yurmini ko noon no serdirte noon e banggue almudagal ene weeli ko welni ɗum welni ɗum ko alaa sababu hunde wawa welde gaga muñal arani alaa sago ko ma muña ko haaɗi keeɓa ko weɗi ko ɓuuri hewde e almudagal ko toƴƴe welani welata noon ko muñal alaa sago ma muñal yanta hen de keeɓa ko weɗi ko sabu a wawa wiide aɗa ɗaɓɓa gandal a yiyata mettere
ko wil tan la wawonde ada ko ma metterde sakko so yetro mbela mara inchallah dum ko sifa almudagal way non wadde ne mo filliri duhade barmat ala sago amunyan musallo ngona hen ala ittuma hen alla ittudi hendu adde hendu muddiru ndu ganduda ndu muñuda ga alla hokkuma belem e dum ko alla gullirta non joni noon to bange almudagal almudagal tigi hokko wiyete almudagu e almudagu de ene wadi lowe enen almudagu gamduɗen neɗɗo so tawi a ari e ceernajo ka almudu poɗɗa heɗa tan almudagu timmugu ko heddade e less ceerno keɗoɗa wi ceerno keɗoɗa ya ceerno ko ceerno wi ya waɗ mbaɗa ceerno yaw po goppa ndenoɗa hare ndenoɗa musibbaji ɗaɓɓa jaam fodde ko Allah ne wadduma onon ceernajo e ndew noon a arani ɗo won ɗon daiman ko fatar tan garta wonde ɗon so fatar o timmi ka jaho e almudu noon ala sago ɗeɗo gueɗe o yaada e majji so yi o wona gonɗo less ceernajo o heddo e yamirori mum o ɗaɓɓa ko yiɗi ko o rento ko añi ko ɓe gondiri noon e on sifa ha Allah adda ɗo hanuno machallah machallah e joni so tawi a ari e ceernajo taw ko ñaatɗo anne ka jiɗi dañde ko jogui ko no gurtirta no ka keɓa ko jogui ko eyyi ɗum ne kadi waɗi ko lawol aɗa andi so tawi aɗa yiɗi hunde mbatta ko ɓaadi ka joom haqqille ha nga a wona dammuɗo ka joom haqqille ka neɗɗo ka dokkaɗo haqqille a haɗa pulani funti laami ɓuuri felli laami neɗɗo ne funta mo fira ɗum kadi neɗɗo fof ene funte alamo funtire neɗɗo aɗa funtum omani tan woɗa ko funtemo funtama ha kumta haaju ma ɓaade noon ka joom haqqille hokkirɗa haqqille ko ya hutoro sa funtire wonto ɗo ndewata ha punta kanko waaji o kumta haaju ma jahalol ma ɗum noon ko ma jogoɗa haqqille ƴoƴƴo ma jogoɗa haqqille kuɓɓuɗo ɗum ko haqqille kuɓɓuɗo wawi ɗum machallah joni kadi so ari e ceernajo ko newiɗo ha ɓurti an almudo ka ñaɗɗo ha ɓurti kadi holno ndi mbaadi kadi woni no gondirta e makko eyyi ceernajo kanko ko ɓuɓɗo an almudo ka ñaɗɗo e an almudo aɗa andi wonko adduma ɗon e makko saabu garɗa ko ɗaɓɓude gandal e cikkumi noon almudo ko ñaɗɗa foof ceerno ma fota andude ñaare maɗa machallah sabu an poɗɗa tan ko kalɗo ceernajo mo garɗa ɓa tan ko wonko garɗa ɗaɓɓude ko ñaɗɗa foof ceernajo oɗon kanko fota andude an noon sifa maɗa machallah kanko foti yidema tan ko neware e netare saabu holɗum wonko garɗa ɗaɓɓude e makko ɓaade ko garɗa ɗaɓɓude e makko noon ala sago ko an telloto e sifa gonka gonɗa ka ƴeewa sippirde ɓerde maɗa e fittanu maɗa fodde ko Allah ne wanma ɗon e makko ha mbawa humtude haaju ma e makko jaaha ɗum ko an waɗata ɗum machallah joni holko woni holno ceerno e almudo gurdirta eyyi ceerno e almudo gurdirta ceerno ɗo woni ceerno ɗo kañum tawɗen kene woni ceerno ne gayni an ka almudo wonko jiɗɗa ɗaɓɓude alay saago mbimami a jogoto muñal muñal ngal noon gonata koye less makko e jimani makko ɓaadi wonko filtimmade galle bamma wonko ɗaɓɓoyta alay saago sa ari no tawruɗa foof an kay ko an haɓata fittanu ma muña ɓaadi wonko ɗaɓɓata ha mbawa humtude haaju ma e ko woni sababu garal ma ɗon ko so gasi e so gasani taw kam ko poɗɗa heɓde ko a heeɓi jaaha lawol maɗa joni noon kanko almudo omo wonde ceerno ay goddigal ngal holno foti nehorade hakkude makko e ceernajo o kanko almudo o foti nehade ceerno ko nehowo ceerno ko nehowo tan kanko nehde tan ɗon holno ɗon no foti nehorade eyyi en kaali banggue needi nde won noon neɗɗo odorone haade ko galle baba makko ala sago baba neha ha wonto nadde
alwal o rokke ceerno ceerno ɓeyda neydi ndi omo mawna o mawndi neydi haa Allah hokkamo haqqille o waawa andude différence gondiigu hakkunde makko e ceerno makko hakkunde makko e jinnaɓe makko hakkunde makko e hiƴiraaɓe makko ɗeɗo geɗe koye neydi he o anndata ɗum e nde noon so accama yaani e hoore ma awa anndude ɗum so finde majjum wona ɓe gonani ɗo natane alluji ñande fof kon tawata kene mbadda jinnaɓe mumen ene mbabodiri mumen firti ko Alaji Oumar de mo wino ho tan kala mo ba mun windana ɗum ba on babonto ba mun e kala mo bindanaɗo ba on babonta ho ba mun machallah bawo gon ko jangguita noon so yi neɗɗo ene waɗe alluwal ko ha o wawa famde o anda wonɓe jinna makko o anda wonɓe ceere makko o anda wonɓe mawnira makko o anda wonɓe mira makko goto fof o wonde mun fodde ko foti wondude mum machallah ɗum woni ko wallata machallah joni noon almudagal hankingal honon sanɗaji ɗi e almuɓe holno gurduɗon nomin e nder moɗon e almudagal hanki nomin gurduɗon weɗi min kam duɗɗi ɗe kawrumi ɗe aɗa beeli machallah ha tengti kadi duɗɗi jami ɗiɗi hono duɗɗi kadi ɓurani kandi ɓurimi welde duɗal loobaɗi dol jowol mo wonno nokku mo wonno ɗon banggue loobaɗi ɗon min jangano ko ceernade goto wiye ceerno Mouhamadou Diallo sankima rawane manki rawane seeɗa mo lomtiɗo joni lomtiɗon ko ɓiyi wiyata ko ceerno Amadou Tidiane machallah o lomti duɗal ngal machallah on saaha almudagal ene tamodiri ko haɓɓere wotere ala piwɗo nadde kadi so alkamisa aljuma ari ko cente hande ɗa ñallete janggo ɗa hiirete ɗum tagi mo wona almudu suusa natte e almuɓe ene waɗa cokkas a suusa ɗum ko almudagu timmugo wonno hanki koɓe neɗɗo goto sa mi o amimi goɗɗo ɗum tagi almudagu hokka hurum hula ɗum noon hande ala ɗo ɗo gonɗen ɗo kalten ɗum ala joni ɗum koko waydi inchallah eyi noon min gurdir toon haala ɗemin gimmi toon ɗum min gacci toon ko caggal amin wayloyi zamanu waylo noon noon Allah wi o tilkal ayyamu dawila bennat ñalawmaji jahatan kadi jiiɗo joni duɗɗe ɗe jahodiranno walla jahodirta aɗa jahodirno amin joguino fedde wotere min mbiɗum istiglal hisbul mouhammadiya ngol toon ɗum koto loobali to wonno mawɗo fedde nde wonno mawɗo fedde nde o wiyete ko Abou Dembélé jeeya ko horondolde ko wonno mujjo fedde nde min ginniri ɗum ko ceernajo woni sababu fedde nde ko yiitodirde min ceernajo wiyete ceerno Mouhamadou Diallo yiitodirde min min ɓeydo suusodirde min ɓeydo wowodirde min ɓeydo tamodirde ɓeydo andodirde ɗum wonno sababu fedde nde so tawi koor kam juulama so arti min cooda dammol min cooda ko yadata hen min mbaɗa welnere min ƴeewa e nder gure saraji amen he yimɓe min gandi min mbaɗum invité gara kawre pusgu he eyyi so tawi min mbaɗi pusgu firti ko eɗen jiiɗi huttude hoɓɓe meɗen sen koddiri cooda dammol ma e ko yadata hen nodda hoɓɓe ma kottaɓe ɗum woni pusgu on saaha mbaɗa ko on tan ɗalɓe ñamata ko ay hoddima no jeeya hen wuuro ngo fof ne ara bisimilla eyyi wuuro ngo woni jaari gueɓe men e musidɓe men fof ne garan kawra hen e wonon ɓenki hedde barmiji heni ga machallah e on saaha mballa min huttude hoɓɓeɓe so programme o paari noon hawrata koye wonon koye ñalɗi min kiiwadde hawra e accet somin pini paata alluji amen ɗon kadi ha korka mo parka mo wuuri joni noon ne waɗi pied walla ala pied ene waɗi pied min keewi ko aljuma fof min jooɗo so min jooɗima goto hen fof e bujjoyi alɓe ɓuuri temettata noon dental eyyi dental eskey eyyi dental ay goto so tawi a arani noon nelda pied ma kan dañƴa gantu a rokkan jaahowo o dokka ɗum pied ma dokka gantuma machallah so tawi a addani gantu ha timmi balɗe ɗiɗi balɗe tati en jogui fowto e maɗa kadi fayema capannayyi malla capanɗe joyyi joɓa ɗum saabu gantuma arani riw ala riwetake ala riwetake eyyi ko ma mbaɗa daga tan mone kene riwma jiweɗa machallah kono ɓaadi ko gantu tan addani gantuma ɗum jogui hen ko fowa e maɗa piya ɗum machallah
joni toon waɗi nokkuji tan janngirɗe kewɗe e wuro woto walla ko nokku to ene waɗi sabu kanko ceernajo ko garɗo o jeeya ko guuri mo Ceerno Diallo o jeeya ko guuri ɓaarnim ko Ceerno Samba guuri o adino wonde ko sañe ko adi événement ittimo sañe ko on fa janngu ngu jannginde ngu ko janngu Sénégal ɓuri heewde janngu Mauritanie ngu heewani e on saha noon so tawi Sénégal naɓe timmini ene jaaha leydi Mauritanie ene metti ene hitti ko ma jaaha mbaɗa kayitaji jaaha magama jaaha kaheyɗi ƴeewi noon ko jangguinta ko Sénégal naɓe yonɓe so wonti kala mone yaha ene reftoyo ko mo yaha magama ɗum ɗo ɗum o wawa ɗum musaɗe makko o yeehi noon o fayi guuri o wulliti ceernajo ceernajo wi bisimilla joni ya wuro wongo nana yeeso ma funnague maɗa gon ya gon o wi Lobadi wiyeyi ni noon ceerno lummi fayi Lobadi ɗum no ceerno Lobadi ha Allah waɗi moƴƴi ɗum ɗon fita ha heddi ɗon joni noon onon almuɓe wonɓe ɗon ɓe janggoɓe ɗon ɓe oɗon gustodira haqqillantagal joɗɗo tan araɗi so yetta tan oɗon jetta ɗon ko fate aldagal moɗon hattalan ha hande sabu min mbaɗi ko doggol ɗo ceernajo hiɗo amin jogui ɓoggol kala dewnoɗo e juuɗe kanko ceernajo nane ɓoggol he wonande joguiɗo WhatsApp sabu finde majjum tan o sanki ko adini mbiɗi statistique ne jahami ɗo ñandena wuuro ziyara jinnaɗo ko hadam artude o sanki sabu jahalam hedde balɗe 10 en Allah waɗi sanki gimi ɗo weedi bossaɓe ɗo jaami hawrude wirwino makko e on sahano woni mi wari duɗal ngal ɓe kalnim noon duɗal ngal ne waɗi doggol ɓoggol kala dewno e juuɗe ceernajo ene foti ɓaɗi ko jogui WhatsApp ene foti nadde ɓoggol he mbim binde ɓindam ɓe bindinam e on saaha noon nde ha piyata ami piya ko toon payatmami machallah nde yeehi noon ha kadi ni mayde nde hulti ko adini mine ɗami ceerno goto toon fata wuuro mumen ɓe mbi joni noon joɗɗen ɓaadi ceernajo o rindinoon ɗo yeehi o yahani ɓaɗum acci ɓesgu joni ƴeewen holno mbatten ala sago rawde makko homo fewno koye galle makko ɗo o waɗa rawde o fewne semperi ƴeewen ko suwaɓe kone guurdi duɗal ngal ko duɗal barkil ngal ɓaadi min an Ceerno Yaya an namdi ham duɗal Lobadi ngal duɗal barkil ngal ɓaadi somi haalante ɗon tan komin denni min ndemi ɗon 2 millions 500 alhamdulillah 2 millions 500 rinna ɗon wonɓe ladde ɓe dindini fodde 4 millions alhamdulillah ɗum waɗi itta hen fodde ko galle ene ñama hirande ko heddi ko fuɗɗira golle ɗe ha joni kadi en adde en jokki eyi machallah aɓe mbaɗi noon programme ceernajo ɗum ko gueɗe gurdam mum guettati koko mbaɗete pi aɓe jogui piye tati e nder hitande he hen pigol ko taski ngole pigol ko Jamali Tuggediri ngole pigol ko Dahama Dingunas onon ko jahowo kanko fof tan ko Madi Ngunas ɗum woni so yonti ko alɓe mbaɗata e kiyare hoore mumen mane saɗa ndennina neldam o yaha Madi Ngunas so korka ari Jamali Tuggediri ari onon ko jiɗɗo ɗum o mowni ɗum yiwoɗo ko ndendin dokkama o wallito so taski ari damol makko eko lay e ko yadata hen ndendina dokkama o wallitoro wonan timma ko wallitoro tan ɗum ene ɗon hattalan joni noon jindal ma gorko mbiyano wiyete o wiyete ko Ceerno Dawdu Umar Dia to wonno e nokkuji meɗen kanko ko weedu bossaɓe ɗo ɗon o jangguinanno kono kankone ko jillotonoɗo cheikh yama haala min gurdata makko no tonguita ɗum mi jubba hen seeɗa e wawa gabdude kam kono en jubbat hen seeɗa o yeehi rewo o woni rewo koko jangguinanno tan kanko ko haadema ko jangguinde ko janggannoɗo machallah koto jangganno e nokkuji men o woni Tasor o woni Racine Fiil o woni Sehil Babi o woni Hordolde ɗiɗo nokkuji tan mbiɗa ene woni e majji o woni Kayi to Ceerno Jumal Guiƴi ɗon nde won noon nde ware Ceerno Jumal Guiƴi ɗon ala ko ɓuri ɗum hurtindemo a cause noon saabu hurtindemo nde ko bam makko wonon Ceerno Jumal Guiƴi ɗon rini deftere Allah nde koto wiyete Ɓoyi Jawe to Mame Samba Ciwin nde o rini deftere Allah nde omo yiɗi wadde keɗal Mame Samba Ciwin ko jangguinta ko ne yuni kande yiɗi waɗnademo keɗal ko jangguinta ko gasata
wi hande janggo haala itti noon kanko bamum ceerno dawdo bamum bamo ittimo bocaɓe o ari ɓuki jawe itti mam sam wi alhamdulillah mamam gorko bireɗo Oumar Daoud o wi ko woni kaw remo kaw o wi ɗeɗo balɗe fof tawɗa ko wiɗo wadde oɗo jeeɗalla ko jangguinteɗo woni heewi gadara e ñalawma goto en yiiɗi waɗnede keɗal mbiɗa hewra ɓaade Allah addimi noon Allah foftiniyam gueɗe ɗiɗi jangguinanam alluji ɗe mi waɗnama keɗal malla mbaɗnama keɗal mi jangguino almuɓe kanko mama o wi min koye amru koye ma woni minen ala hen fof komin poɗanto koko mbiɗa tan min mbaɗa tawi cuɓiɗa ko min mbaɗama keɗal o somo paari mbiɗa paari tawi cuɓiɗa ko si satan almuɓe mi satan ɗum mbaɗnama keɗal koye wadde waɗama keɗal newni o ɗim keɗal bagaranaji o gayni o arti mam Samba wino wori o yaha haalgol ngal moƴƴi ni woni noon ceereji men guila woni ɗon ha naati keɓrigal seeɗa yehi fittoyi janggoyi fiɓu joni noon kanko ceereji men guila noon o watti mamam gorko e seere makko hol ɗum te jangguinanimo de ko keɗal tan ɓolal waɗanimo kono noon ɓaali ɗum keɗal o watti ɗum e seere makko nde babam immi bootoyaɓe yeehi taw kadi huɓɓi kadi yimɓe notimam kanko ceereji men guila noon mana saɗa andi ceewoɗo Abdoul Wahab Sall ɓe fof koye makko ndi kañum e bam mbaddi tafatir kanko ceerno Abdoul Wahab kanko e bam mbaddi tafatir mais kamɓe mbaddi tafatir machallah nde ɓe tawdiri toon noon fodde no yiɗiri ceerno Aladji ni o yoltimi e bam min ko bam haalnimi o wi kanko defte ɗe o jangui ɗe fof bamma kokkanimo fof ko Aladji Oumar guilon soni deftere fof nde mo jangga kañum wiyatamo nde ɗo deftere janggata kañum ittata rokkam so janggi o gayno arti wiyala mi wiyani yano kono to banggue nder ko mbiɗi yano min ndara men ko yitere ka ceernam sabu bamma ko ceernam joni bamma janguinno walla janguintano ene janguinanno holto wonde okkuji weedu bocaɓe ɗo janguinanno kono omo yirlotono o yeehi kayi o yeehi Bakkil kanko ceero Yawele gondanno toon o woni wuro Soogi ɗo e ngo wuro woni ɗo ɗinni ko fof ko almuɗo ardanno ɗo min gardi ɗo laabi ɗiɗi ɗo e ngo wuro min gardi ɗo laabi ɗiɗi taw ko almudaw o amma noon Bakkil en kayen ɗum on tawmi hayso mbiɗa jibina taw mbiɗa famɗi mi hawrani ɗum eyyi mi hawri kam e ɗo kono wuro Soogi en kayen Bakkil ɗum hawrani ɗum hayso wonen ko kawɗum taw mbiɗa famɗi to noon sen garti e alluje janggueteɗe alluji janggueteɗe to hoto fuɗɗorto ha to haɗata alluji janggueteɗe ɗe pour ha jomum rena eyyi rewat hol alluji holɗo rewata eyyi aɗa andi ko adi foof so tawi aɗa naata jangde andi famde jangde saɗi yimɓe hewɓe jitten ko nande wiyede ɓimri jofni ɗum wona ɗum woni jangde jangde alal haqiqa sen heewi sen famɗi janguinmo hijjo janguinamo limto tarnamo nde wonno ko ma wawa limtugo o wawa hijjo o wawa taro ɗum waɗi noon e on saaha so jimi Allah makko o wawa janggude ballitama an ceerno so wawa ɗum ɗo ko jangde gumɗo tan ha joni ko ceerno an tan ferdaɗe sabu kanko ko janggata ko ala ko andi hen aɗa soɗ ɗeɗe gueɗe o wawa ɗe o wawa limto o wawa hijjo mbawa tarudemo ha o wawa haala men ko limto e hijjo hono pamorto yeyi limto woni kala kulal ngal minnanɗa kalanɗa ɗum ɗo ko allif ɗum ɗo ko Djibril Ba ɗum ɗo ko Wowtaƴo ɗum ɗo ko Signi ɗum ɗo ko Mimarak ɗum ɗo ko Tassair ko ni ndewnirta par alkule ha mbawa famde limtogo eyyi sa gafuƴi paya hijjo ngo mbiɗa ɗum ɗo ko bi ɗum ɗo ko as ɗum ɗo ko a ɗum ɗo ko la ɗum ɗo ko hi noon jarta ha hijjo ngo gasa sa paari taroyɗa tarongo ngam mbiɗa alhamdulillahi rabbil alamina arrahmani arrahim maliki yawmiddin noon kadi ha ɗemgal ma wasa ha mbawa famde tarde nde ɗum han kadi sa jooɗima ta windi ceerno sahrina heeɓi to aɗa wawi janguinde hoorema ko saaha tan moya mbasa haalde ko fewi ceerno fewnitanma ni wayi joni noon to banggue cahtagol noon e banggue catgol ngol so tawi a windi wonan binno hoore mum a windi a aran ceerno sahranma so ceerno sahri ma yareftu on koye wolludema on wawi tindema kono wiima yareftu ko ha mbawa famde ko tindinɗa ko goɗɗum ha mbawa famde tarongo eyyi sa kala kelme mo kalɗa rewi lawol oppuma ɓenna kala kelme mo kalɗa taw kelme o ne manki rewde lawol o reftinanma e lawol ɗum so gonjidi mum tan so ɓoyi ma fam jangde no yarata joni keɗal ne no wiyata e keɗal so tawi neɗɗo o yeehi hawridi ni
ala sago o arane ceerno o wiinode keɗal en jogii wonen ko kañumen keɗanto koye mumen en jogii wonen mbaddat ɗum e neɗɗo mo hooli suma ko miñe mala suma ko almumama kiftinɗa mbaddat ɗum e joomum waɗan ɗum keɗal so gasi noon o kanko ceernajo jogii hujja ko mo waddunoɓe o no woori kaari ko no wayi ene rewi laawol malla rewani laawol wonko haali fof ko hen ceerno heddoto donc ceerno ko arta humpito kam hetto ala ceerno en jogii heɗantoɓe ceerno en jogii heɗotoɓe en jogii kadi ɓeɓe ɗaldata nde wona kala moɓe lomtini tan ko aɓe gandi ɗum aɓe kiftini ɗum kadi ɓe kewani sikkirade moɓe kewde ko wayi kono ko certi kaɓe gandi nder mum e bool mum kala koɓe kaali ko hen aɓe kiddi hen ɓe gandi ɓuttata ɓeydata joni ko wiyete duttal en gueɗe mbaɗe noon ko addata ɗum woodi ko allol premier ngal no wayata ngal ɗon woni horkidde no wayata horkidde ko alluwal ngal ganduɗa ɓur'ana a meeɗa rewde mum a meeɗa andude ɗum ɗum a horkitat saabu kala ka anda ko becce ma mbattata hen jangde noon kadi ko ɓuri raɓɓide ko gadnal ngal gadnal ngal so moƴƴi on almudu yo fam amala am ceernajo funtani so gadnal ngal boni omo wawi heɓoyde ɓurana kono muuseɗe makko kono majorité alal haqiqa alluwal ko gadnal caggal noon wawde limtugo hijjongo e tarango ɗeɗe kadi sa wawi ceernajo walluma gadnal ngal hay so a dortiray ngal huñe so a huñima tan so Allah ɗi ngaritti hawrat ko ngari kawa tawi ila ƴucci so hawre aɗa yiɗi Allah ne fotanma sa firnata rendat kono so tawi gadnal ngal moƴƴani ɗum woni hay so aɗa jogori heɓoyde muusaɗe maɗa nde noon kadi ko fecco aɗa yiɗi weccuma yentata hen machallah joni amen jiiya janggoɓe ɓe aɓe gummoto less ɓe paye dow kayɗe gummo kadi dow par less o addi ɗum ɗon ɗum ɗon ko jibde tan holɗum jomum jangga ha daña tagande immito dow imma dow imma less fof gotum nafere tan ko yo deftere nde yo rewodir tan ɗiggo tan kala hen ko jangguɗa yata aɗa wawi durtirade aɗa wawi naftude machallah o amma noon yaade ha heeɓa hakkude immitoɗo faate ka ɗum kadi hawjini hoore ma tan saabu ko fohla so imma dow so imma less sohla tan ko yo rewodir machallah eyyi so rewodiri e on saaha hawre aɗa andi a wawi foof janggude gara e ceerno malla gara almum mbiya waɗane keɗal eyyi ha cuusa wadde keɗal so yiɗi gara ceerno mbiya ceerno mbiya waɗane keɗal ceerno waɗanma keɗal joni hono andi tan almudo o reeni eyyi ɗum ko an aɗa andi almudo fof janggowo sorino mo ndi o reeni inchallah nde won noon ɓaadi kala hijuɓe aɗa wawi durtirade a andi kay reeni heddo cagge he gonat tan cagge gonat tan saabu deftere nde ko taafi umu saffon ko deftere nde ko Allah wi kañum reeni summa awratnal kitabe alladhi nattafayna min ibadina Allah kañum reeni deftere mum nde kala mo wi noon yo rena renat sabu en jii woppuɓe ɓurana jeehiɗen ni mbaɗi commerce nde won noon Allah ne hoddiri maɓe ndena joni so goto ɓe goppa commerce ɓe garta ɓe jangga Allah hokkaɓe deftere Allah nde machallah e ɗum ko Allah cuɓi ɗum eyyi joni noon to banggue wiye kaari ɓaari ene eyyi wiyede kaari ɓaari ɗum kalde nanɗa holɗo rewata ha o ɓaara eyyi ene jogui lawol lawol rewata to yo ɓaari lawol ngol alay saago no mbimami ni alma ko gadnal ngal moƴƴa so ngal moƴƴi ɗum waɗi kala ceernajo moori o tampinta ɗum kono so gadnal ngal moƴƴani ceernajo fof moori haade makko rinde ko ceernajo tampade makko nde wonno ala guilay makarijal huruf moƴƴinde jangde makko rewnu jangde lawol ene muusi teɗe guiɗe fof amma ballamo ha o wawa no jiguirɗa ni nde puɗɗa waccude mo ɗum woni noon o rewa ɗon hankkadine hawa jangga keɓirgal himlen rasme hen mota saba hen hawtoya tajwid qalun waɗa keɗal e on saaha somo yiiɗi waddude hen dewgal o yaha o ƴeewa no waɗiri dewgal so fari o ara haala ceerno artiramo galle mabɓe o waɗa o ɓaara waɗa dewgal ɗum woni ɓaarigol ngol ɗum woni ɓaaragal joni ami jii Allah ji ɓarteɗe ɗe ami jii hen bindi boɗeji hen buyaji hen verte en ɗum ko usta muɗum ɗum ko mboɗeeri ɓe mbiya mboɗeeri ɓe mbiya cakke ibnu bari en hankkadine ɗum ko affaire gueɗe ñawoje eyyi tajwid ene jogui polle ɗe pooɗata eyyi
galun en jogi polle de fodar galun buri hoyde e tajwid buri teddude dum non jangde silundu jangde ala laqita ko silundu ko tajwid sa wawan tajwid ada manka wawde jangin lelnude harfere qur'ana foti lawrade ni tan bawa tajwid yo wata tajwid barta ena bara ena bara sabu seren ben memni potani jimi charnaajo kanyum ko kala tan wiyen wadum tekken go hewani barnude charno alsan magam on odoni suraji hewani odoni barbe hewani kala kam de gondude e makko hawnawtuma ala do kulta jongude fitral nde kanko o yidi qur'ana haw yoodi e nder qur'ana so tawi joni a ari ada sata siidi lamdo murteno daro dam yeso makko do ma dama do sata makko kumal wi ma naf o woni jungo makko hay batte ala ko way firadem tona ngewinda jongudi wona yimo ko wona bamako wona lamdo ko ma jangde gataran kay o faray ko dum kam ko non Allah o hokkiri non jangde yo alben jaha jama abe jaha wonande hilifabe kala kilifaado waktu joni wer ko caliginde en jama ma sha Allah wirdu zuri ambirde wonande nangubi lawol tijani ma sha Allah alhamdulillah jama je kewi tonde ma do dude en ene wandidi ma sha Allah sabu dol gongal ton on ko ciara gani baro gol gongal ton wi ciara baran jiiday albu kadi artubi joni jangin ene bandidi ande kam hande jangden yaaji ma sha Allah jono hol bayni goma ko basirda almubbe do ganda ngala haaji be no amen ni e min de basirbe almubbe tan ko tinnare nden non kala ko jiidani debi caggal munyal ko tinnare kadi neddo yo nangi almudago makko ha timma woro funtu hoore makko neddo a wadata e hundi gonan duubi capantati duubi nogas fina suba goto melda dum payaye ka anda dum ko haqqinde horum sa wada me hundi a andal ko badda ko nanga dum ponka dum kon so tawi a wadere hundi gonan duubi ha foddi focciri gurnam mada fina suba goto ngoppa dum mbiada faggiregu ko heddi ka anda ko mobare wadde ndede an mudu fof ko batirim hoora ko batirim dum yo nangi am daga mako ha timma en kibi e zamanu mo ganduda joomun wona almudu wala wutti mun ha feewa feena bahi mun ha feewa watta hocco sakkot mun ene yaha e gure he ene ƴeewa dabade aduna kadi ha judi ene daña hen jono an ka almudu o kanyum wona almudu nandi hini ko almudu nina wuuri hen an finance ba ko ngoppa ma ho fidi ka kanga do mashallah ne fara upudi ko gila wada ala no foti gila watana qille ha wata qille anda ko muj anda boni ene woni hen ha wona bara modu kilifaado finance ba goto weddo dum faye guddum ko anda dum ko hawyende dum kam almudu fara wadde dum alum foti nangude almudu mun ha timma ko Allah yen may fonawa kadi Allah funtan hay goto non kala ko nanguda Allah tawreten ko nanga fu non almudu buy inshallah sabu sere be nduro hen ko yalla hokke mon del cernagol webi cernago dum tan webi kon almudu ko sadi ko e bandi am daw sale en sadi ha may no yalla hokke mon del yalla hokke mon del barke seydil wujud wa sadi jon non so almu jangi ha gayni ha baadi wona nawtirte to jinnamu hol nawtirte jinnamu e dum ko almudu o to tawi o timmini e cernajo hankadi ene wayno hankadi kakkun makko cernajo be gardi ha munta ha jaabi haltir mashallah ko kanko rutro e jinnam makko wi jinnam makko almul makko ari ha do timmi jonnon jinmi ko rezze mi wada baral malla madu mala jimi ko cerno artemi mi wada baral mi soare zeraw mi jukka defti so ben wonen ene bada non ngar ham bara qur'ano chalo badde dawgal mbi hakkunde defti woni non kanyum so qayni qur'ana par ko fibu ho ha ngayna mbadda dewle dum fo ne wada man ko il faut ko mandu daaro jinnabe ru e on sa jiurde e mabbe do nandira e fof e on sa ari halni cerno on nandira mashallah jono ko sirda jinnabe janginante bene monsieur jinnabe jangen kebe yebe mballu bismuji di tan no poti jangude e nde non
almudo ala doole ala moye ko ma walle ceerno ne ceernajo hoɗum ma walle bisimillah sabu ceernajo sa ittiɓi a rokkimo yo jangin a anda almudo ono ñamirta a anda no yerirta a anda so ñewi ko safroto ɗum ko ella ndara walata ɗum ko ellaji meɗen alay sago mbatten haqqillaji men e ɓesguji men ɗi seereɓe ɓe dokkata yo jangin ɓe alay sago so tawi saaha fof juurɗa ɓiyo ƴeewa ko mbawɗa rokkude ceernajo sabu hen saji won gueɗe garoje surprise ceernajo ne wawi wadde hen jawdi mum an tiñañi sabu on gondani noon wadde nden annada foti wattu haqqille e ceernajo oɗon sa itti ko foti e fittandu a rokki ceernajo aɗa foftude on ceernajo haqqille kono noon ɗum hannde ene wayno weeɓani weeɓani ko ceernajo tan maynata e almuɗo hay ɗum kadi dokkirɗa tan ya jangin koɗo wattude nafde ɗo min ko jimi joni a rokkita cuulel ngel tuwa watta nafde aɗa wonde mum ya ha watta barkinde ha watta nafde fini tuba woto hefte jooɗi maɗa so fe joni ko mbanɗa hen ko fof ko riye wonti pitere haban noon suura wona noon foti wonde sa rokki neɗɗo guila o anda nama ko anda ñam makko o anda yiyato anda caggal so haw andi hoore makko poɗɗa accude tan hande o ɗo ceernajo serte makko fof mo artema ko ɓooyi fof ko garto e maɗa kono ɗum ko ellaji meɗen enen fulɓe enen poti ittude ɗum e meɗen kala ɓiɗɗo mo dokkuɗa watta makko haqqille battugol haqqille ko woda ko nafuɗa ceernajo ƴeewa kadi somo jangga ɓaade dokkirɗa ceernajo ko yo jangguin deɗɗiɗi a waɗat ɗum ƴeewa ɓiɗɗo omo jangga jangde yo rewi lawol gueƴe ɗumingel mbatta jungo ma e ceernajo holɗum woda ko nafuɗamo o kanko no jogo himme almudel ngel eyyi kono noon so tawi a rokki ceernajo a serti muɗum a anda ɓiɗɗo o ko ñamata a anda ko yarata so ñawi a anda ko safroto ceerno sa wi aɗa janggi ene hawni aɗa so tawi janggi a waɗat balle jiddu min ko noon paami yo joni noon kadi holko basitoɗa bonnoɓe guru almudo janggo emo janggani ɓe ko janggo ɓe janggani ɓe janggani ɓe bonnana janggoɓe ɗum ɗon kadi koko toɓɓerde ko mbata kalda men seeɗa aɗa andi goram neɗɗo wawa yiide hoore mum tan nde wonnoon ɓi adama ɓe janggen kala pat eyyi ɓe janggina eyyi kala pat ɓe jangginani hay ɓette kono noon ɓe jangginani ɓe bonnana jangginoɓe eyyi e ɗum ɗon ne foti yurnitede holɗum dokkeɗa suwaɓe ko ya janggin so tawi ɓaade dokkeɗa ya janggin ceerno jangginira Allah ganda wona jinnaɓe ɓe mbawi yobdema ganda ko Allah wawi yobdema jangginira Allah ko Allah tawtuma foof keɓa so tawi ɗum ɗon ala hen woto tampin ɓesguji ɓiɓɓe jananɓe nawtu ɓesguji jananɗi e jinnaɓe jumumen nawana woɓɓe jangginoyo woto won enen gonema duuɓi limtinde hay faki mumen ɗiggani ɗum kadi min mi yadani ɗum min de ko hooram mbawmi ñawde kala ɓiɗɗo mo dokkeɗa ceerno jangginmo fodde ko Allah wawnoma ko laaɓan mo reedu wara heddamo e ko mbawɗa ko fodde noon ko Allah yiɗimo e ma o ƴettata wa ittima ko Allah waɗema ko ko Allah yiɗimo hono ƴettata kono noon fodde ko Allah waɗi ko hoy kala ko ittima yata on faami ɗum woro arema ko gumɗo o horema ko gumɗo min mi yadani ɗum yadani ɗum ɗum hol konngol mbayligo ma min calmini dendagal bandiraɓe en jettiɓe kadi en jaariɓe e sababu o kadi ko ceerno Yaya Ly invitno en ɗo affaire gurdam almudago min gona wawɓe haalde no fewi kono amin jarno rendo ngo amin jarno kadi bandiraɓe so sago men saha fof ɗeɗo gueɗe tawne mbawi wadde nde won noon ko ɓeydare rendo ko ɓeydare diine ɓeydare arjogi nde won noon ko haala addata haala yitata haala so yewtidama wottodirama haqqille tan ma won ko hoccama wata ko faama
non kala ko daña yallo ken famdi o ken jabde ken nande barke sidil wujudu asabi Allah jarama on jarama hada assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh e bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe dental diine men Dendel TV koɗo gala men hannde wonno ko jajaho Alhaji Dia o haali ɗum haala ñebbe nane o sufoyi ñebbe kono ha joni laaɓan taw de ɓe anda foti wadde ɗe ñebbe o yi o sufoyi ñebbe koye korka omo tampi o nawi o nani de jogon ɗon laaɓan taw de on laaɓande jajaho yaha sufoya ñebbe ƴetta gooƴi waɗa banggue ƴetta ɗum nde waɗa banggue ha joni pawaɗon de ɗon jarama no fewi min beltanimo kadi e garagal makko e notade dandu kadi o jarama min no fewi mi jettamo no fewi dental ngal yeeɓiyankoɓe yeɓannoɓe on jettama on jarama kadi mbikodi ha konngol koɗo galle hande wonno ko musidɗo men guiɗo men saabi Allah alhaji mo soyade hajji taw kono en ñaagui Allah yalnamo hajju amin ya rabbi kadi jogono kaɓaro ɗo ko musidɗo men guiɗo saabi Allah Abdoul Aziz Khouma tedduɗo mbawɗo jogade gollal on jii golɗe ɗe jarata kala nde o yonti o daro hen o waɗa fodde makko ne fodno ha golɗe jara yeeso eɗen ñagomal ko hono balɗe juɗɗe e bassane moƴƴe ado e jaajƴu on fof jettama on jarama kadi mbi kadi lawgol ngol koɗo galle keso goɗɗo inchallahu taala ko musidɗo mon guiɗo mo saabi Allah yayali kala Sénégal alhamdulillah bi alamin on jarama wassalam waddu waw فاتح سلام الفاتح رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد النبي من جملة الأهل من جملة شرطه ونبي عندك على الدرجات تبلغنا بها أصل غاية من جملة بعد اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أولي والخاتم مع سنة والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى حق قدر إن الأحمد ملائكته صلوا على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين يا الله جهرم سجاه